Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada. Ƴeew haala ma. Musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Gunaas TV, calminaali tedduɗi fewde e mon kala ɗo mbaawɗon taweede e jookliiɗi. Sikki alaa, oɗo ñalawma hannde ko ñalawma aset na hawri e 18 lewru meɗen avril hitaande 2026, ko ñalawma jettirɗo Allah no feewi, kono kadi mbiyen ko ñalawma teddungal l'islam, tawi eɗen tawee ɗo e nokku mo nganndanɗaa ko dingiral Daaka mo Medina Gunaas, tawi ko kilooji 10 ɓili hakkunde muɗum e wuro teddungo ngo Madina Gunaas. Eɗen nganndi ko woni faandaare nde, ko ardanaade nden ɗon lulnde alliyankoore nde nganndanɗaa ko Daaka mo Medina Gunaas, tawi ko koolol hitaande 2026, kono kadi 84 édition, woni duuɓi 84 ko nde lulnde alliyankoore woni ko fuɗɗi. Gila nden noon eɗen nganndi ko wonno sababu Daaka o, ko ɓen ɗon almuɓe ɓe nganndanɗaa ko almuɓe ceerno Cheikh Siraji Diine, kono kadi tawi koye dariiɓe e darnde almudaagal, ñaagii ceernaajo e kala sahaa waawde gollande ɗum to bannge gese haa e ko nanndi heen. Ko nii woni no Daaka ardi, tawi kadi ko toon e nokku mo nganndanɗaa ko nokku Bustaan, gila e 1961, ko nden woni nde Daaka o fuɗɗi. Ko yettude Allah no feewi noon, banndiraaɓe tedduɓe, caggal nde njuulɗen takkusaan toon e wuro meɗen teddungo Madina Gunaas, njaaɗen, njuuroyiɗen rawde ceerno men Cheikh Siraji Diine, tawi kadi eɗen ngondi e halifa men tedduɗo o, ceerno Alhaji Amadou Tidiani Ba, kono kadi haa ni e tawtoreede mini ko ceerno Ibn Oumar Ceerno e denndaangal seto kamɓe kala e mbaadi kuuɓtidinde. Kono kadi ɓeen sarifaaɓe ɓe nganndanɗaa ko wayniiɓe e nokkuuji ceertuɗi, kañumen ne ina ngari hawritde e on ɗon ñalawma mo nganndanɗaa ko ñalawma kirndol Daaka. Ko yettude Allah no feewi noon, en ngimmiima toon e nokku mo nganndanɗaa ko Medina Gunaas, comme no mbiruɗen ni, fodde kilooji 10 ngarɗen e ngal ɗo dingiral ngal nganndanɗaa ko worɓe meeɓe fodde million ŋaaji innama ADN, tawi ko worɓe meeɓe ndakotoo ɗo fodde balɗe 10 ina ndewa Allah. Ko yettude Allah no feewi noon, caggal nde njottiɗen ɗo e nokku mo nganndanɗaa ko Daaka, ceerno naati e Daaka makko. Nde wonnoo njottiɗen ko hakkunde waktu takkusaan o e waktu futuro. Ceerno yehi foftoyaade haa futuro yona, so hawrite welere jeyɗo. So futuro yonii noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko ɗoon woni ɗo waktuuji Daaka ɗi woni ɗo uditta. Kono kadi ɗeen dewe Allah ɗe nganndanɗaa ina kaani sakiteede e nder Daaka. Hay so tawii gooto kala ina anndi, kono kadi ma siftine nde wonnoo Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala o wii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko siftin, sabu ciftingol ngol ina nafa. Ko ɗum jeyi sababu so hawrite welere jeyɗo. So tawii jonnde nde jooɗii, caggal wajifa o, eɗen nganndi so futuro juulaama, woni ko Daaka uditta. Caggal muɗum kadi wajifa ma waɗe hakkunde wajifa e geeƴe ɗe, ko ɗo woni ɗo salliiji ɗi noddinte. Caggal muɗum kadi ko ɗo woni ɗo batu ngu waɗata so hawrite welere jeyɗo. Kono kadi ceerno siftina julɓe ɓe holko woni Daaka, kono kadi holko woni sababu enen kala eɗen mooɓo e nokkuuji meɗen, eɗen ngacca kuɓeeje meɗen, eɗen ngacca ndiyameeje meɗen, eɗen ngacca denndaangal neemaaji ɗi nganndantoɗaa, eɗen ngacci ɗum, eɗen ngara e ndee ɗo ladde meere, tawi ko fodde balɗe 10. Holko woni sababu muɗum? Kono kadi julɓe ɓe ciftine ɗum so hawrite welere jeyɗo. Kadi eɗen nganndi ko barke tan woni ko dañetee ɗo. Eɗen nganndi Salatul Fati ma sakkite no wowi waade ni tan, kono kadi janngude Hizbul Baari, ɗum ɗon kadi ma sakkite heen. Kono kadi to bannge janngude deftere Allah teddunde nde, waɗde silkiiji Alquraanil Karim, kono kadi e denndaangal naafilaaji ɗi juulɗo waawi waɗde e ngal ɗo dingiral barkinngal, so hawrite welere jeyɗo, ma gooto kala ina yamira waɗde ɗum. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, en naatiri Daaka o. Bismillahi rahmani rahim. Eɗen ñaago Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala yo Geno men rokku, yo Geno rokku men yaltirden alhamdulillahi rabbil alamin. Oɗo ñalawma hannde noon ko ñalawma teddungal l'islam, kono kadi ko ñalawma teddungal dental ngal. Kala to julɗo waawi wonde oɗo sahaa ɗo, haqqille muɗum ina e oɗo nokku mo nganndantoɗaa ko nokku barkinɗo, kono kadi haqqille muɗum ina woni e oɗo Daaka, hay so tawi neɗɗo o dañaani arde, kono kam haqqille muɗum e ɓernde muɗum fof eɗen mbaawi wiyde ari. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, njokki rewindaade Ayaw Gunaas TV so hawrite welere jeyɗo. Geɗe ɗe fof alaa ko jogori humpude mon, nde wonnoo eɗen nganndi so wiyaama Gunaas TV, so wiyaama Daaka mo Medina Gunaas, waɗde mbiyen lahal yiiti mbeɗe muɗum. Nde wonnoo eɗen nganndi Ayaw Gunaas TV darii koye feññinde golle dental ngal, denndaangal geɗe ɗe nganndantoɗaa dental ngal ina golla kala ko foti feeñde heen. Ayaw Gunaas TV meeɗaa yaatirde heen caggal, wondude e équipe timmuɗo noon, kala nde golle ɗe njonti feññineede tan, emin ngara ɗo ngam etaade humpitde mon, kono kadi etaade weltinde mon onon banndiraaɓe ɓe nganndantoɗaa ko taweteeɓe nokkuuji goɗɗi ɗi nganndantoɗaa ina ngoɗɗi wuro teddungo Madina Gunaas. Kono noon ina njiɗi humpitaade denndaangal geɗe ɗe nganndantoɗaa ina ɓenninee ɗo e wuro teddungo Madina Gunaas, comme no mbiruɗen ni, gila to wuro to haa yettii ɗo. Eɗen njetta noon denndaangal banndiraaɓe ɓe nganndantuɗaa ko taweteeɓe diaspora o, woni taweteeɓe caggal leydi, haa ni ɗo e nder leydi Sénégal, commentaire uji mooɗon e nder Ayaw Gunaas TV fof dey emin njiya ɗum, kono kadi emin mbeltoro ɗum, kono kadi gooto kala ina hollira yiɗde muɗum e nder Sen Gunaas TV, nde wonno ko télé dental ngal, ko ɗum jeyi sababu min ngamanta ɗum, kono kadi naange wulata, niɓɓitta haa min ngamana yaltinande on golle dental ngal. Ɗum jeyi sababu minen kam min ñaagi mon tan ko waɗde vidéo ji ɗi, ko wiyete commentaire uji ɗi, nde wonno commentaire uji ɗi pamminta min ko min ngoni e waɗde ko, kono kadi onon ne kadi gooto kala ko woni yiyannde muɗum, ko foti ɓeydude e chaîne o, kono kadi ko foti ɓeydande min e nder golle ɗe, soko wasiya, kono kadi soko hollirde weltaare, yiide golle ɗe ina ngardi, ina hollita weltaare muɗum, fof dey ina hatojina. Kono kadi so tawi golle ɗe won ko ŋakki heen, kadi so tawi joomum waawi accude commentaire o, ɗum kadi ma wallit no feewi. Ɗum noon, yeeɓiyankooɓe tedduɓe, eɗen tawe ɗo e les caali ki nganndantuɗaa ko caali Daaka o. Jaayndiyankooɓe yonɓe ina tawe ɗo, machallah, ɓe nganndantuɗaa kañum en ne ina ndarii feññinde denndaangal geɗe ɗe nganndantuɗaa ina peññine ɗo e Daaka mo Médina Gounass, comme no mbiruɗen naane ni, jaayndiyankooɓe yonɓe wayniiɓe e nokkuuji ceertuɗi, gila e rajooji haa e teleeji fof en dey ina tawe ɗo, ko huunde yetteteende Allah no feewi. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, njokke rewindaade Ayaw Gunaas TV, tawi ɗo e yeeso micro o heedani mon ɗo ko musidɗo mon Ousmane Camara Giɗo Leñol, tawi noon heedani men to bannge caméra ko musidɗo meɗen mo nganndantuɗaa gollidiiɗo meɗen e nder Ayaw Gunaas TV, inna wiya Abdoulaye Ndiaye, gorko mo Fass Gounass. Ko enen e makko njogori yaadude e Daaka o haa Daaka o gasa, kono noon ko équipe timmuɗo ina tawe toon, mo nganndantuɗaa ko Amadou Tidiane Diaw ina tawe toon, Siraji Nana Diallo, Ousmane Diaw, Amadou Toskel Sow, kamɓe fof eɓe tawe toon. Kono kadi musidɗo meɗen mo nganndantuɗaa ko mawɗo ina tawe toon e Koungheul FM, kono kadi musidɗo mo nganndantuɗaa ko ngenndiyanke Ba, mo nganndantuɗaa ngenndiyanke international woni Sarif Abba Ba, kanko ne kadi eɗen tijjimo ɗo e ñalawma janngo o, so hawrite e weleede jeyɗo, ma o ar ɗo ko enen njogori renndude golle ɗe. Ɗum noon, yeeɓiyankooɓe tedduɓe, paame tan denndaangal batuuji ɗi nganndantuɗaa ina njuɓɓinee ɗo e nder Daaka o, alaa ko jogori humpude mooɗon. Caggal ɗum kadi, yeeɓiyankooɓe tedduɓe, ma en mbaɗ yeewtere wiyeteende Turi Yurmeende e nder Daakaaji ɗi, so hawrite e weleede jeyɗo, etaade jokkondirde e banndiraaɓe nganndantuɗaa ko wayniiɓe e nokkuuji ceertuɗi, kono kadi tawi ina ngari tawtoreede nde oɗo Daaka mo nganndantuɗaa ko hitaande 2026, njeewtiden e mumen, kono kadi eɗen nganndi nafooje mawɗe ina tawee heen, kono kadi faayidaaji baɗɗi fayida ina tawee heen. Ɗum noon, njokke rewindaade tan so hawrite e weleede jeyɗo. Yeeɓiyankooɓe tedduɓe Ayaw Gunaas TV, ko ɗo tan woni ɗo min njogori haaddude e mooɗon, min ndokka mon aadi tan, caggal juulal futuro, ma min ngartu ɗo etaade waynondirde e mooɗon so hawrite e weleede jeyɗo. Ɗum noon, Allah jaaraama, on Sheytaan rajim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonentam bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam, di fas yéene jël kàddu di ko di ci jégalu, waaye lu mënta ñàkk la, te lu mënta ñàkk dafay am. Kon ñi ngi nuyu mbokk taalibe yépp yi fi teew, di ko tàmbale ci Cerno, di ko ziyaare, ziyaara bu tedd, di ko nuyu, di ko sargal, Di ñaan nuyoo boobu yegg ci mbooleem waa kër gi. Ñu ciy jiital kilifa yi nga xam ne ñoom la Ceerno jiital. Di wax rekk suñu mbégte bi ñu am tey, Yàlla defal ñu ñu teewaat fi ren, ginnaaw bu ñu ko teewee woon daaw, fii ci Daaka Médina Gounass, Médina Gounass bu sell bi. Yàlla may ñu wér-gu-yaram ak tal ak fekkee ba ñu ñëw fii di jooxe li nga xam ne nii jaamu Yàlla rekk la. Ñu nekk nag ay jaam, di nekk ay jullit, dëkkee Sénégal, fare fii ci Kolda. Yàlla dogal ci ñun li nga xam ne nii tawféex la. Mooy lan? Ñëw fekkee Daaka Médina Gounass fii, toog ci kanamu Ceerno, tàllal ko suñu loxo mu ñaanal ñu. Loolu rek, Ceerno Aan mi ngi doon jéggalu sànq, ma ne ko ñun bi ñu jëlee suñu loxo tàllal ko Ceerno mu ñaan rek, lépp matoon na ci ñun. Loolu rek bu yemoon foofu rek, suñu Daaka ñun mat na. Waaye cérémonie officielle bokk na ci liy taaral Daaka. Te ñu war a jël kaddu jottali suñu ziar. Waaye balaa ñoo jottali suñu ziar, dañuy d'abord ñaanal Ceerno Amadou Tidiane Ba, Yàlla may ko wér, may ko gudd fan, may ko aafiya, ba li muy yéene liggéey bi mu bëgg a def fii ci maanaam Médina Gounass ak lislaam, liggéeyu lislaam bi mu yore, Yàlla may ko gudd fan ba li mu ci namm mu yeggale ko ak sagoom. Ñun xam nañ ne moom lu mu fi gën a yàgg rek mu gën a baax si ñun. Kon ñu sañ nañu tàllal suñu loxo ñaan Yàlla muy yàggal fi lool Ceerno Amadou Tidiane. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Su ko defee, am nañ mbégte, comme ni ma ko waxee, ñëw fii ci Daaka édition 2026. Ñëwee fi tànki taalibe, ñëwee fi tànki jullit, ay ñëwee fi tànk sàkku ñaan. Ndax béréb bii di Daaka, béréb bu sell bii ci Médina Gounass, ku Yàlla àtte ci yow nga am chance ba fekkee lii, war nga sant Yàlla bu baax. Waaye boo santee Yàlla tamit, nga tàllal sa loxo, Yàlla yokk xéewal. Ndax xam nañ ne fii bërëbu ñaan kese la, bërëbu jaamukaay Yàlla kese la. Te lépp luñ fi ñaan ci diiru 10 fan yii, ñu ngi ñaan suñu Boroom mu nangu ko. Te bu ko nangoo, mu tasaare ko ci àdduna. Waaye bu ko nangoo, mu jiital ñi nga xam ne nii ñoom ñoo féete Médina Gounass, di taxawu Daaka bi, di ko toppatoo ba lii yëpp mën a am. Kon sëriñ bi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay. Waaye tamit di indi nuyoo sama délégation. Tey man defuma sax convocation, dama bind rek ne suba cérémonie officielle Daaka su ouverture bi suba la. Waaye boo gisee chef de service yi ma àndal, ñoom ñëpp dañ doon buuxante di njëkkante sax pour bëgg a bokk ci délégation bi pour ñëw, ndax xam nañu li ñuy fekk fii buñ fi ñëwee. Kon délégation bi duñ ko lim, waaye ñu ràññee ci rek préfet du département de Vélingara, ñu ñëw fekk ci fii sous-préfet de l'arrondissement de Bonkoto, nga xam ne yéen a dëkk. Maire Médina Gounass teertu ñu teertu bu rafet, indi ñu ba fii. Waaye ñu ràññee ci tamit imam ratibu Kolda, Thierno Alassane Tall. Moom ci suba démb la mu commencé woo ne ma heure bi ak kañ la ñuy départ. Kon kooku taalibe kër gi la, Thierno Alassane Tall, ak chef de service yëpp yi nga xam ne nii santoon nañ leen liggéey pour ñu taxawu Daaka, directeur régional de la santé, inspecteur de la jeunesse, inspecteur du travail, ñoom ñëpp ku lim jiw. Bëgguñu ku leen lim sax, ndax xam nañ ne fii bu ñu fi yegsee, lépp luñ defal kër gi rek, seen bopp lañ ko defal. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di wax ne rek ñun ñëw nañ fi pour suñu bopp, waaye ñëw nañu fi di indi nuyoo ak ziara président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax bu ñuy ñëw nii yëg nañu, yónni nañu, waaye te lim ñu yónni woon lu ci jiitu mooy nañu fexe ba Daaka 2026, bu fa dara loo xam ne ni état wala administration moo ko war a def, bu fa dara manqué ci seen taxawaay. Kon foofu ñuy wax sëriñ bi rek ne ko ñun de dañ doon jéem, dañ ñu yónni woon, digal ñu ñuy jéem a indi dugal suñu loxo ci biir organisation. Nit matul, suñu yéene am na, suñu yéene ëpp na suñuy jëf, xam nañ ko, waaye yaakaar nañ ne ministre de l'Intérieur, ni mu ñu ko waxee ci keroog réunion nationale, fii mooy tàmbali bi. Fii ba Daaka di jeex, lépp loo xam ne nii war nañ ko jubbanti, lépp loo xam ne nii war nañ ko jooyanti pour mu gën a baax, defe naa seeni ndaw ñi ngeen ñu booleel, ñu ngi leen di ñaan ñu wax ñu ko, te buñ ñu ko waxee dinañ ci gën a taxaw. Ñu taxaw foofu sant ñi ngeen xam ne ni ñoom ngeen ñu booleel, ñu ràññee ci Kébé, ràññee ci ñoom ñëpp ñu ngeen àndal rek, di leen wax ne ñu ngi seen ginnaaw, laxasaayu nañu di xaar ngeen nañu lii mat na wala lii manqué na, li manqué ñu dem indi ko. En tout cas loolu la ñu kilifa yi sant, te ñun aussi loolu la ñuy taxaw pour matal ko. Ma nuyu monsieur le maire de Diarambéré, suñu xarit, seen taalibe, seen mbokk, moom aussi ku am taxawaay la ci région de Kolda. Su ko defee, sëriñ bi, bëgguma guddal discours, ndax xam naa ne lii lu ndaw la ci Daaka. Administration bu dugalee loxoom, Daaka Yàlla dina ko taxaw. Administration bu téyee loxoom aussi, Daaka Yàlla dina ko taxaw. Kon ñun ñu dugal ci suñu loxo mooy suñu njëriñ, mooy suñu arrangement, te yaakaar nañ ne même bu ñu ko kenn waxul, war na ci ñun lii bu amee ñu ñëw taxaw, te bëgg nañu at bu jot suñu taxawaay ñu gën ko yokk. Waaye nag, président de la République ak son gouvernement, liñ ñu digtal mooy këru diine bu ne bu ayee, lu ñu jàppoon yépp nañ ko bàyyi, ñëw ànd ak ñoom bis bi, taxawu leen ba xew-xew bi jeex. Li ci des, xam naa di ngeen ko mottali, dina am cérémonie de clôture, waaye tey am nañ mbégte lool ñëw fi. Te buñ ñu doon wax chaque jour ci 10 jours yëpp, buñ ñu doon wax ñëw leen ngeen taxaw fi, am nañu cawarte pour ñëw taxaw fi, ndaxte xam nañ ne Daaka ku fa ñëw, li mu mun a indi ci sa dund, li mu mun a indi jaw ci sa taxawaay. Nekkoon nañ fi daaw, kenn ku ci nekk su ñun tàllal na loxo Yàlla, am lu mu ko ñaan, Yàlla may ñu ñu fekkewaat ren. Daaw ak ren, kenn ku ci nekk war na xam li mu ñaanoon ak li am tey ren, lan moo ci yokk. Kon looloo tax ñu njëkk a sant Yàlla bim ñu mayee ñu fekke woon daaw, fekkewaat ren. Te ci diggante bi lu bari dox na fi, te xam nañ ne ñaan yi ñuy taxawoon ñaan ko fii daaw ci Daaka bi, am na lu bari lu mu ci def. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko gërëm, di ñaan Yàlla mu dolli ñu tawfeex, dolli yërmande, Yàlla yokk yërmandeem fii ci Médina Gounass, Yàlla téyel boppam Médina Gounass, mais Yàlla yokk wér-gu-yaram xalif, Yàlla yokk ko sutura, yokk ko tawfeex, ba li mu bëgg Yàlla mottali ko, wala mu mottali ko fii ci Médina Gounass. Te xam nañ ne moom bu fi yàggee, ñun la fi yàggal, waaye moom digganteem ak Yàlla kenn xajul ci. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm monsieur le ki fi nekkal xalif, di wax taxawaayam, gis nañ ko. Lii rek teraanga la. Bu ma bàyyi woon, mën naa dem toog fële, waaye lii nii sedd na sama xol trop, ba nga xam ne ñu ngi ko ci gërëm, amuñu seen fay. Waaye li ñu mën a wax ci gàttal mooy fii Médina Gounass, Daaka État du Sénégal la. Ñun État du Sénégal lañ fi taxaw. Lépp loo xam ne ni yaakaar ngeen ne dina gën a defar Daaka, ñun pare nañu pour dugal ci suñu loxo, ci suñu kéemtalaay kàttan. Donc ñu gërëm également le sous-préfet, moom defe naa taalibe kër gi la léegi, ci taxawaayam ak ci sawarteem, ndax xam na ne secret am na fi, te moom bu baax mi ngi ciy profité. Loolu daal la ñu amoon ci ay kàddu, di ci jéggalu, di ko yëkkati, di ñaan Yàlla may ñu ñu fekkee ay Daaka yu bare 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 bare. Mën na ko, mu Yàlla na ko Yàlla def. Jërë ngeen jëf. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ƴettannooɗo jooni konngol, wonnooɗo e haaldude e meɗen, ko mo ngannduɗaa ko kañum woni gouverneur région mo Kolda, omo wiyee Mouhamadoul Moustapha Ndiaye. Ko kanko wonnooɗo haaldude e meɗen. E tonngude tan haala makko, o adorii fof ko yettude Allah no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. E kadi waɗde tahni'a Ceerno no feewi, no feewi, no feewi e ooɗo Daaka. E yettude Allah kadi no feewi nde Allah hawridini mo, kanko e ɓe o ardi ɗo ɓe fof fof, Allah hawridini ɓe arde tawtoreede ooɗo Daaka. Eɓe njetti heen Allah no feewi, no feewi, no feewi. O wiyi ko adii ko fof, ooɗo Daaka ko nafoore wonande juulɗo fof fof. Kamɓe noon, eɓe ngari ɗo e koyngal, e dow ɗo ɓe ngoni ko ɓe juulɓe. Allah kadi ina waɗi ɓe ko e leydi Senegaal ɓe njeyaa. Kadi Allah kadi na waɗi na halfini ɓe région Kolda. Ndeke moƴƴere alliyankoore fotnde nii e mawnude, so tawii waɗii, ko waajibu e maɓɓe arde ɓe tawtoree ɗuum. E ɗo ɓe ngoni juulɓe ɗo, e ɗo ɓe ngoni Senegaalnaaɓe ɗo, e ɗo ɓe ngoni kadi jeyaaɓe e nder région he. Ɓe ngara hono no juulɓe ɓe fof fof ngardiri ni, ndaartude moƴƴere alliyankoore nde Allah waɗi ɗo nde. E kadi wertude juuɗe maɓɓe, ɓe ñaagoo Allah, mbele Allah waɗana ɓe moƴƴere ngoon ɗoon yeeso eɓe ngardi ɗum ɗo. E dow noon ne kadi, Allah ina ɓoorni ɓe wutte mo ɓoorni ɓe o, ina darni ɓe kadi darorgal ngal ɓe ndarii ngal. Hol ɗum? Kanko woni ɗo gouverneur région Kolda. No wayno hannde e nder Kolda, ko kanko woni jooɗaniiɗo ɗo président de la République. Daaka noon ko e Senegaal woni. Ndeke kala ko waɗi ɗo, na wayno ko laamu Senegaal waɗani. Ndeke kala ko woni e Daaka e kala ko waɗetee heen, laamu Senegaal ina jogii heen geɗal timmungal e kala ko foti heen waɗde. Ndeke ndeen darnde kadi e ngaal koyngal ne kadi ina jeyaa e garal maɓɓe ɗo, arde lomtaade ɗo président de la République, e kadi ɓeyditoraade ɗo, e kadi ñaagaade ɗo du'aawu. O wi kamɓe noon ko ɓe ngari ɗo ko eɓe mbeltii no feewi, sabi eɓe nganndi ɗo ɓe ngari ɓe njooɗii e yeeso Ceerno, ɓe mberti juuɗe maɓɓe, Ceerno du'anii ɓe, eɓe nganndi ɗum moƴƴereeji fof fof Allah rokkii ɓe, eɓe nganndi haajuuji fof fof Allah rokkii ɓe. Hay so tawii ko ɗoon tan ɓe kaannoo, ɓe nduttitii, eɓe nganndi fof fof timmi. Kono noon nde wonnoo kadi cérémonie officielle, ɗum ɗoon ne kadi koye geɗe ɗe ngannduɗaa ina rokka mbaadi Daaka o, kadi ɓaade ko Sénégal, ɗum ɗo ko teddungal Sénégal. Ɓaade koye nder leydi Sénégal ɗum ɗo waɗi, ndeke ko teddungal ngal Sénégal fof fof jeyi. Saka noon ɓe ngannduɗaa ko ɓeen Allah joƴƴini, kañum en ngardii Sénégal. Ndeke la budda cérémonie o ne kadi waɗee, yimɓe kaalda heen ko poti haaldude, njettondira heen ko foti yettondirde. Ko ɗum tan jeyi ɗum, kono kam ɗo ɓe mberti juuɗe maɓɓe, Ceerno duwaniiɓe ɗo, eɓe nganndi fof fof gasii. Alhamdulillahi rabbil alamina, eɓe nganndina tan Ceerno, eɓe nganndina dental ngal fof fof, wonde ɗum ɗo Daaka ko Daaka État Sénégal. Kala ko ngannduɗaa koko foti hatojineede e Daaka o, kamɓe eɓe ndarii, eɓe keblii daraade heen fodde hattan maɓɓe. Tuggude noon ñalawma hannde mo Daaka o fuɗɗii ɗo haa ñande Daaka o gasi. Hono no ministre de l'Intérieur haalirnoo, ñande ɓe mbaɗata batu national o, no foti daroreede e no foti hebloreede, kamɓe ne kadi koye ɗum tan ɓe ndarii, ko ɓe nelaaɓe e ɗuum, ko ɓe dariiɓe e ɗuum, kadi ko ndeen yamiroore ɓe njamiraa. Ndeke ɓe ngannduɗaa ko ɓeen ngoni sukaaɓe dental ngal, ɓe mbadduɗon e maɓɓe, yo keed hakkunde mooɗon e maɓɓe. Ɓeen eɓe mbiya ɓeen, eɓe udditi noppi maɓɓe, eɓe keɗii e kala ko ngannduɗaa ko foti hatojineede e Daaka he, e ko yowitii e ko Daaka e fannuuji fof fof, tuggude kikiiɗe hannde o haa ñalawma caakugol Daaka, kala huunde ko foti wulliteede walla ko foti feewtineede walla ko foti reftineede laawol fof fof, eɓe keɗii ɓeen, kala ko no foti wallondireede heen, ɓe mballondire heen. Eɓe nganndina en ne kadi wonde eɓe mbeltii e garal maɓɓe ɗo, sabi réunion makko, sabi cérémonie o, kanko o waɗaani nii convocation yo yimɓe ngar. O tintin ɓe tan wonde janngo ken waɗooɓe cérémonie. Kono hay gooto heddaaki e chef de service aji ɗi. Kamɓe fof fof, hay gooto heddaaki. Gooto fof na waɗa ada arde tawtoreede. Sabi gooto e maɓɓe fof na anndi weltaare nde heɓata so arii ɗo, e ɓural ngal jogotoo so heɓii ɗo, so arii ɗo, e moƴƴere nde heɓata so arii ɗo. Ɗum woni kamɓe arɓe ɓe fof fof, gooto fof ina ardi e on mbelamma, ina ardi kadi e ndeen weltaare. Eɓe ngardi kadi e imam o, mo ardi noon e délégation o, hono préfet département mo Welingara, ko noon ne kadi sous-préfet arrondissement Bonkonto, omo ardi e muɗum. Ɓe tawi ɗo kadi maire commune mo Madina Gounass jaɓɓiima ɓe, bismimaama ɓe bismugol joongol, kadi ardi e maɓɓe haa ɗo, eɓe ngardi ɗo e muɗum. Eɓe ngardi noon e denndaangal chef de service aji ɗi fof fof, gila e conseil régional o, hankadi limtugol ngol o wii o limtataa, nde wonnoo gooto e maɓɓe kamɓe ɓee ɗoo fof fof ina waɗi kañum ko e nder Madina jeyaa, ina waɗi kadi ko kañum jeyi Daaka o. Ɗum waɗi gooto e maɓɓe fof ko gollata heen ko, gollani ko hoore mum, kadi waɗani kadi ko hoore mum. Allah waɗi kadi ɓe tawtii ɗo mo ngannduɗaa ko kañum woni maire Jalambere, Mamadou Salif Sow, ko musidɗo maɓɓe, kadi ko neɗɗo dariiɗo darnde yonde e nder Kolda o ne kadi ɓe tawi ɗum ɗo, ɗum ne kadi weltinii ɓe no feewi. Eɓe ngardi kadi e almaami Kolda o, hono Ceerno Moussa Tall, eɓe ngardi e makko, on ne kadi ina softi e garal ngal sahaa fof, ina siftina mo holnde yahetee, e hol waktu jaheteeɗo, ɗum fof ko feññinde himme mum e soobee mum e Daaka he. O wii Ceerno omo yettinana on tan salminaango président. Président ina salmina Ceerno, ina salmina kadi dental ngal fof fof, ina weltii kadi e Daaka o. Ina anndi ko golletee ɗo e Daaka he, ko nafoore Senegal fof fof, ko nafoore aduna o fof fof. Ɗum waɗi omo yamiri ɓe yo ɓe ndaro, ɓe mballondira e dental ngal e kala ko Daaka o hatojini, ko ɗum woni ko yamiri ɓe. Ɓe nduusondira heen e dental ngal, ɓe mballa ɓe heen haa Daaka o gasa, tawa ina waɗiri no ɓuri feewde, ina ɓuri yooɗde, tawa ɓerɗe mooɗon ina ɓuuɓi heen, oɗon mbeltii, nduwanoɗon leydi ndi, nduwanoɗon président, nduwanoɗon Senegal fof fof, nduwanoɗon aduna o fof fof. O wii ko ɗum de woni ko président yamiri ɓe. Eɓe mbeltii heen noon e ɗum, kamɓe noon ko yiɗi toon, nelaa toon, sabi kamɓe kala ɗo ɓe mbaawnoo wonde ndee ɗoo moƴƴere, eɓe njiɗi arde ɓe tawtoreede. Kono noon Allah moƴƴanii ɓe, ko kamɓe ngoni ɓe Allah waɗi gouverneur e région Kolda. Ɗum ɗo tawi ɓe ɗo rawane, Allah addiino ɓe ɗo. Allah kadi wuurni en haa hikka, ɓe ñaaginooma Allah, yo Allah tawtu en ɗo mo wuuri, hakkunde rawane e hikka, ko heewi waɗii ɗo. Kono Allah walli en ne kadi en tawtoraama ɗo. Ɗum ne kadi ko jettugol Allah gongol. Eɓe njetti Allah no feewi, eɓe mbeltii kadi no feewi, eɓe ñaaganii leydi ndi fof duwaaw, eɓe ñaaganii président duwaaw, eɓe ñaaganii leydi ndi fof duwaaw. Omo anndina on kam wonde président e denndaangal gouvernement mum fof ina wondi e mooɗon e oo ɗoo daaka, ina duusondiri e mooɗon e oo ɗoo daaka, haa daaka o gasa. O wii ko ɗii ɗoo konnguɗi tan e raɓɓiɗinaade, ko ɗum wonnoo ko ɓe njinnoo yettinde, so wonaa tan weltaade e kadi duwaade, du'anaade Ceerno, nde Allah juutnata nguurndam Ceerno, Allah kadi wadda heen cellal, Allah wadda heen semmbe, Allah wadda heen ndeenka. O wii sabi omo anndi Ceerno so nguurndam muuɗum juutii, ɗum ko nafoore meeɗen enen tan. Ko enen tan naftortoo ɗum, sabi kanko kam, hakkunde makko e Allah, ko ko feewi, ko ko yooɗi, ko ko gasi. Kono noon, kala no juutiri ɗo, enen ko noon naftortoɗen. Ɗum waɗi, so en nduwii mo yo o juut balɗe, en nduwaniima mo cellal e semmbe, ɗum ko koye meeɗen nduwaniɗen. Ɗum noon, omo du'oo yo Allah juutnu nguurndam Ceerno, tawa ina wondi e cellal, ina wondi e semmbe. E raɓɓiɗinaare tan, o wii o yiɗaa juutnude haala, sabi omo anndi ɗum ɗo ko seeɗa e ko foti golleede e daaka. Ta daaka ne kadi omo anndi administration so yantii heen, daaka ko ko waɗata. So administration yantaani heen ne kadi, daaka ko ko waɗata. Kono administration ne kadi ko teddungal mum, ko fodde mum arde yantondirde e daaka o, duusondirde e daaka o, haa fof yooɗa, tedda, feewa. Ɗum waɗi eɓe mbeltii no feewi e arde ɗo. Kanko noon e denndaangal délégation mo ardi o, chef de service aji ɗi fof, kadi eɓe etii kala ko haaldanoo e nder batuuji he, ɓe etiima kala heen huunde kam fodde no ɓe kattaniri e no ɓe njiɗiri fof, Allah wallii ɓe, ɓe etiima ɗum. So won ko manki heen ne kadi haa hannde, daa'iman sukaaɓe ɓe mbadduɗon ɓe ɓe, wota ceer e siftinde kala ko foti heen fewtineede walla kala ko foti heen wallondireede, wallondiree heen. E raɓɓiɗinaare tan ko ɗum ɗo wonnoo, ko kanko gouverneur woni ko yettinannoo. O haaliri noon ko no feewiri, no timmiri, no laaɓiri. So won ko manki heen tan, ko min nantinoowo o woni ko mankini, kono kanko kam o timmini fof fof. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eyi, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. E yamiroore Ceerno, Ceerno men Ceerno Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Eɗen ɓamta konngol e wiyde hoɓɓe men ɓe, gouverneur e ɓe o ardi ɓe fof, bismilla maɓɓe. Hay sinno ɗo ko kamɓe njeyi, ko kamɓe potnoo bismaade, sabu ko kamɓe Allah ardiri e leydi he ñalawma hannde o. Kono tawde ko kamɓe tawi en ɗo, eɗen ngonani ɓe ɗo, eɗen nduwoo bismilla, eɗen mbiya ɓe bismilla. Suñu sëriñ Ceerno Ibnu Umar Ceerno, moom moo doon yëkkati ay kàddu. Mu tàmbalee kàddoom yi ne: "Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamina." Nee na kàddu yi nag mi ngi koy yëkkati ci ndigalu Ceerno Alhaaj Ahmed Tidiane Ba. Ci ndigalam lay yëkkatee kàddu yi. Kàddu yi nag, kàddu dalal la, ak kàddu tatagal, ak kàddu bismilla ñeel suñu gan yu tedd yi nga xam ne moom nañuy dalal fii. Gan yoo xam ne, doonte ay gan nañ ci kaw ñun nañ fi fekk, waaye fii ñoom ñoo fiy dalal képp ku fi ñëw. Naka fekkonte ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, tey mbooloom région Kolda yépp, ku fi nekk moom moo fay sa njaatigi. Kon nag moom gouverneur, fu mu ñëw fii ci région bi, moom moo fay njaatigi, képp ku fa ñëw moo lay dalal. Kon ñun ñi fi nekk, ñun ñépp, moom moo ñuy dalal. Ñun ñi fi nekk nag, comme que ñun ñoo ko fi wuutu, su ñëwee ñi dalal ko, waaye moom moo fi njaatigi. Nee na ñi ngi dalal gouverneur ci anam woowu, di ko wax bismillah, moom nag ak délégation bi mu àndal yépp. Ceerno weltiima e garal maɓɓe. Ɓe mbaɗi tan ko no ɓe mbaɗatnoo hitaande fof. Kadi wonaa ɗo tan, leydi ndi fof nde wonnoo ko wayi ni ina heewi heen, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ina moƴƴani leydi ndi, ina waɗani ɗum ɗum. Kala heen ko yonti, kono ɓe mbaɗi ɗo ni, ɓe mbaɗata toon. Ɗum ko ɓe poti yettirde Allah, kadi eɓe njettana heen Allah. Nee na tam alhamdulillahi rabbil alamina, moom gouverneur, lii ñu fi def tey du guléet. La ñu doon def rek at wu nekk, lool nañu defaat tam. Nee na loolu nag lu Sénégal di sante Yàlla la bu baax a baax a baax a baax. Naka fekkoonte ne Sénégal, Yàlla dimbali na leen ay béréb yoo xam ne nit ñu baax, nitu Yàlla ñi ngi fa. Béréb yooyu yaana lool ci biir Sénégal. Waaye Yàlla baaxe na état wu Sénégal, terale na état wu Sénégal. Béréb yooyu nu ñuy bëri bëri ak nu ñuy yaatu yaatu, képp ku ci aye, ñoom dañuy taxaw seen kemtalaay kàttan, lépp loo xam ne war nañ ko cee taxaw, war nañ ko cee def ci fànn bu nekk, ñi taxaw ci ba mu mat sëkk. Loolu nag lu Sénégal di sante Yàlla la lool. Naka fekkonte ne loolu li muy jural ci Sénégal ci ay mbaax ak ci ay yiw ak ci ay kaaraange, loolu Yàlla rek moo xam fu mu toll. Loolu nag ñun kay ñu ngi santalee Yàlla Sénégal ci loolu. État wu Sénégal tam ñu ngi leen di santalee Yàlla ci loolu. Eyi, alhamdulillahi rabbil alamina, Daaka noon ko jettugol Allah, ko dewal Allah e jettugol Allah, wonaa goɗɗum, ko dewal Allah e jettugol Allah. Ɗee ɗoo balɗe 10, yimɓe taƴanoo dewal Allah e jettugol Allah. Kadi kala ko waɗaa heen, ko teddinirde ɗum Lislaam, ko mawninirde ɗum Lislaam, ko mawninirde ɗum sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ko teddinirde ɗum Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ko wallude juulɓe e no moƴƴiri hakkunde mumen e koye mumen, e nder diine mumen, e koddigal mumen, e gondigal mumen. Ko ɗum woni Daaka. Sabu so tawii a arii Daaka, a yii ndee ɗoo jonnde, a yii yimɓe ɓee no mbaadi e jonnde maɓɓe ɗe, a anndat wonde ko noon ɓe mbaadi e ɓerɗe maɓɓe. Yimɓe no mbaadi e jonnde mumen fof, ko noon mbaadata e ɓerɗe mumen. Yettoode woodanii Allah. Ɗum ina jeyaa e geɗe ɓurɗe mawnude e ko Daaka waɗanta juulɓe, ko jiidaa e ko joomum yoɓetee e baraaji, ko janngetee heen Alqur'aana, ko juuletee heen e Nelaaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, e dewe Allah goɗɗe, e jokkere enɗam waɗeteende. Kala garɗo ɗo ardata ko e udditaare ɓernde, e deeƴgol haqqille, e weltaade. Jiiɗo mo fof ko ɗum yiyata e makko, mo tawi ɗo fof ko ɗum tawata e muɗum. Ko ɗum noon woni teddungal juulɓe, ko ɗum woni Daaka. Moom Ceerno nee na, alhamdulillahi rabbil aalamiina, di sant Yàlla nag. Daaka jaamu Yàlla la, waaye tam ak jaamukaayu Yàlla, loolu mooy Daaka. Nit ñi dañuy ñëw fii ngir jaamu Yàlla ak jaamoo Yàlla, xeetu jaamu Yàlla yi ñu fiy jaamoo Yàlla. Te jaamu Yàlla yooyu yépp nag, su dajalee la ci nekk, dañuy ñaan loolu nekk teraangay Lislaam, nekk teraangay jullit yi, waaye nekk teraangay réew mi, nekk teraangay ñi teralee ko tam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka fekkonte ne ñun ñépp ay xeetam nañ, te lii fi am loxoom moo nekk ci biir. Kon nag moom tam loolu teralee ko la, teralee ko Lislaam, waaye tam teralee ko réew mi. Naka fekkonte ne Yàlla mënoon na ko def ci weneen réew, su fa nekkee tam ñun ñépp dañuy dem fekki ko fa, naka fekkonte ne suñ njëriñ mi ngi ci. Waaye Yàlla nag baaxe na Sénégal, def loolu ci biir Sénégal. Loolu teraangay Sénégal la. Te Yàlla tam dogal nit ñi suñ fi ñëwee, dañuy ñëw ngir jaamu Yàlla. Naka fekkonte ne nag Yàlla moo leen wommat, Yàlla tam moo leen préparé, indi leen fii. Moo tax soo leen gisee ñoom ñépp, ku nekk dafa ñëw ak xol wu sedd, ak xel wu teey, ak xol wu yaatu. Moo tax loolu ngay gis ci seen kanam. La ngay gis foofu ci seen kanam, moom moo lay jàngal li nekk ci seen biir. Ku nekk dafa bég, ku nekk xel bu dal la nekkee, ku nekk xel bu teey la nekkee. Ñi dajaloo fii nag ci fan yii ñi fiy nekk ngir jaamu Yàlla, ngir tam màggal Yàlla, ngir tam toroxlul Yàlla, ngir tam tàggat seen bopp ci jaamu Yàlla, ci ay xeetu jaamu Yàlla nag yu wuute, jàng Alquran ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yeneeni xeetu ñaan ngir ñaanal jullit yi, ñaanal lislaam, ñaanal réew mi yépp, ñaanal tam àdduna bi yépp. Nee na melo wii mooy Daaka, ngir loolu nag nekk njëriñu réew mi yépp. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nden moƴƴere noon, juulɗo fof no jogii heen geɗal. Garɗo o arana totte, mo heɓaani arde taw ene jogii anniya, anniya o nawana ɗum toon ko anniya foti heɓde. Sabu neɗɗo so tawi koko golli e terɗe muɗum ko tan heɓata, ko heɓata ko heewata. Kono ɗum waɗi nde wonnoo Allah ko moƴƴo, omo jogii, omo yiɗi rokkude. Enen eɗen katojini, kala e men mo ñaawani yaɓɓude koyɗe mum ara, rokke. Kala mo ñaawanaani yaɓɓude koyɗe mum ara, tawde ene jogii heen anniya tan, baraaji ɗi heɓatnoo ɗi tawre ɗum to woni to. Anndi ɗum ko huunde ittunde no feewi. Ɗum noon wonaa Daaka tan, ko moƴƴere alliyankoore fof ko noon wayi. Aan kay jogo anniya moƴƴo tan. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi: "Innamal a'malu binniyati." O fawi heen: "Wa innama li kulli imri'in ma nawa." Ko ɗum nganndirta wonde ko haalaa ko, ko noon tigi wayi. Ndekete kala garɗo ma heɓ geɗal mum. Hay mo araani tawde ene jogii heen anniya, ma heɓ geɗal muɗum. Nee na alhamdulillahi rabbil alamina, naka fekkonte ne nag nii ñu ko waxee, lii mooy Daaka. Moo tax képp koo xam ne Yàlla dogal na, yombalal na la, yeewil na la say tànk ba nga mën a teewe fii, luy sa cër ci biir Daaka bi, Yàlla dina la ko may, Yàlla dina la ko cërale, Yàlla dina la ko sédd. Waaye tam képp koo xam ne amoon naa yéene ñëw, waaye nag Yàlla dogalul jëmmam mën fii teewe, kooku tam lay cëram ci biir Daaka bi dina ko fekk fa mu nekk. Naka fekkonte ne Yàlla ku yaatu la. Inna Allaha waasi'un alimun, Yàlla ku yaatu la. Nee na naka fekkonte ne nit ki say cër la mu mën a jëf, loolu lu néew la. Naka fekkoon ne cër yi am na lu ñu mën, am na lu ñu mënul. Waaye yéene nag moom amul lu mu tële. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa." Nee na jëf yépp ci yéene yi la. Moo tax nit ku nekk la mu yéene rek, loolu lay am. Moo tax nee na képp koo xam ne Yàlla wommat na ay tànkam, indi ko fii, dina am lépp loo xam ne moom la ko Yàlla cërale ci biir Daaka bi. Waaye nag koo xam ne tam amoon na yéene waaye jotul a ñëw, moom tam lay cëram, Yàlla dina ko ko yegge. Nee na naka fekkonte ne lii képp ku ko gis xam ne lii mayu Yàlla la. Moo tax Daaka bi, nit ku nekk, doomu aadama bu nekk am na ci cër. Jullit bi, même ku dul jullit bi sax am na ci cër. Loolu moo tax Daaka lii mooy mbiram. Nee na loolu nag du Daaka rek, bépp jëf joo xam ne jëfu Yàlla la, noon mooy meloom. Moo tax ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu baax a baax. En njiɗaa juutnude jonnde nde, kadi ko wonaa ɗum ko, ko yettude Allah e weltanaade ɓe. Tuggi ɗo maɓɓe ɗo, haa yetti ministre de l'Intérieur, haa yetti Premier ministre, haa yetti Président de la République. Golle maɓɓe e Daaka o, e darnde maɓɓe heen, enen fof en njii, eɓe tiinni, eɓe ndarii, eɓe njiɗi, eɓe mbaɗa heen doole maɓɓe. Ko Allah hoddirani ɓe, ɓe mbaawi waɗde, eɓe na mbaɗa. Ko ngannduɗaa ɗum, Allah suwaa ñaaw, yo ɓe njetto ɗoon. Eɗen nganndi kamɓe ɓe njogii anniyaaji, eɓe njogii yiɗde. Ɗiin anniyaaji ɗi ɓe njoginoo e ndeen yiɗde nde ɓe njogii, yo Allah newnan ɓe no ɓe mbaɗiri ɗum. Haa tawa kala no ɓe njiɗiri e enen no njiɗirɗen, tawa ko noon wayata. Nee na bëgguñu guddal kàddu gi, waaye dañuy sant Yàlla rekk. Nee na di wax tam ne dalee ko nag ci moom gouverneur, ba yegg ci ministre de l'Intérieur, ba Premier ministre, ba ci Président de la République ak mbooloom membre gouvernement Sénégal yépp, seen yéene ak seen liggéey ci Daaka bi, ñun ñépp gis nañ ko, teg nañ ci suñu bët, te itam làmbee nañ ko suñuy cër. Naka fekkonte ne taxawaay bi rafet na, taxawaay bi tam feeñ na. Moo tax lépp loo xam ne Yàlla dogal na, am nañ ci yéene, te Yàlla dogal na tam seen jëf yegg si, loolu ñi ngi koy def, te loolu mi ngi nekk. Lépp loo xam ne tam am nañ yéene bi, waaye Yàlla dogalul seen jëf yegg ci, xam nañ ne tam loolu mi ngi ci seen yéene. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla mëtalal, ba ñoom nu ñu ko bëggee ak ñun nu ñu ko bëggee yépp, Yàlla defal ñu ko noonu ci mbaaxam ak ci yërmandeem ak ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leydi ndi, yo Allah waɗ heen deeƴre, yo Allah waɗ heen kawral, yo Allah waɗ heen nanondiral, yo Allah waɗ heen teddondiral, yo Allah waɗ heen ɓural. Nder e boowal, les e dow, ko suuɗii e ko feeñi e baŋŋeeji fof. Allah waɗa udditaare, waɗa yaajeende, gooto fof haaju mum humtoo no yiɗiri ni. Kadi Allah ƴetta ɓernde mum waɗa to muuɗum, woɗɗitana ɗum fittaandu mum, tawa ko dañi fof bonnantaa mo. Mu ne ñu ngi ñaan Yàlla nag, tabaaraka wa taala, ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, ñu ngi ñaan Yàlla réew mi, Yàlla na ci Yàlla def dal, Yàlla def ci réew mi méngoo, Yàlla def ci réew mi juboo, Yàlla def ci réew mi déggoo, Yàlla def ci réew mi tam bëggante ak teralante ak sàmmante ay orma. Yàlla def ubbeeku, Yàlla def yiw ak mbaax, def ko ci lu feeñ, def ko tam ci lu nëbbu, def ko ci kaw, def ko ci suuf. Ñun ñépp mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla feesal Yàlla ci suñu biir xol yi, Yàlla soril ñu mbirum bakkan, ba lépp lu ñu am ci wàllu Yàlla, Yàlla mën ñu koo sàmmal, mën ñu koo muurlu, ba ku nekk la mu am ci mbaax ak yiw, mu mën koo sàmm, mu mën koo muurlu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal loolu. Yàlla def ci réew mi dal, Yàlla def ci réew mi ubbeeku, Yàlla def ci réew mi yaatu, Yàlla tam jafe-jafe ak njàqare yi nekk ci biir réew mi yépp ak yi nekk ci àdduna bi yépp, Yàlla dàqal ñu njàqare yi, Yàlla wuutal jàmm, wuutal dal, wuutal yiw, wuutal tam mbaax. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal loolu ci mbaaxam ak ci yërmandem ak ci barke Daaka bi ñu nekk. Yo Allah waɗan en noon e moƴƴere mum e ɓural mum, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa bi barakati cheikhina Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, e barke ceerno men e seeremɓe muɗum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal loolu ci mbaaxam ak ci yërmandeem ak ci barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu, ak ci barke alquraanil azim, ak ci barke Ceerno ak ay sëriñam ridwanullahi taala alayhim jamian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada. Ƴeew haala.